astaghfirullah en joɗima jonde weltare holi joɗiɓe jonde nde holi joɗanaɗo jonde nde holi satude jonde nde jooɗa holɗo min jooɗi jonde nde holi tawtoraɓe jonde nde joɗana hande jonde nde ko goto aynaɓe guiril sampinta collili o gonna oto neltontake pullo mo bonnani pulago sode mbay mi ka joɗana jonde pulago e mbambago mbiyamo seydi so joɗanima jonde nde ko wambaɓe maɗa yiɗɗo maɗa sehila e maɗa musiɗɗo kalɗo e moɗon nangue dande hoddude hedde konngol ko min ba seydi gueɗa jaaji miñam giri o international basire gueɗa nanggani me guitare uje ko sukaɓe meɗen togaram mbiyam sehlamo ba mamma cambel gueɗa i mbiyam sehlamo ba ibrahima demel dangaru nodirteɗo ngaari penda gueɗa i mbiyam giri o international ba demba oumar hamadi bowlo bambara bonnane kanel gorko gallude sehlamo ba abdourahmani samba kumba to e sadatu diaw jonde nde en jooɗima ɗum mardi 29 11 mo walane 2016 ɗo e banaji jooɗiɗen jonde nde pulago ina jooɗi to galle baba ko aɗo jooɗen jonde nde pulo ko dokkiro o nayi ɓe si o ina jooɗi no tawtora jonde nde ba ousmane ko wa wondude ba amadou ko wa pullo mo bonnani pulago ina tawa jonde nde de cannarajo mo saɗani kaake ñagueteɗo jala ñawɗowo ñalaɗi tan coori jumdigin jabilam coko nden an jaali gama kam ɗori bakalami mo gueɗa mbayle jeeri samba e pakour demba e kontor bano jewni diga so samba basiru yero bañe jibudan jam pulo ene jooɗino tawa jonde nde so wonama heccangi subaka hakkundame gorko cannarajo o timmi sappo nagge wallahi barke allah jalla albarka kono tanɗaɗo may dikki malal koɗi jooƴa caɓe cokko nden an jaali maka albarka so neɗɗo waɗi hunde wakkilaki oyima hakkude sippoɓe aynaɓe kanko sode mbay mi oyima ɗo mbaɗen départ e banda o mbaɗen présentation pulago sippoɓe aynaɓe rewɓe fulɓe woro fulɓe neɗɗo fo titoriɗo pulago debbo e gorko suka e mawɗo ɓalejo e boɗejo hay goto woppani oyima 20 000 francs oyima softiren banda o beltiren pulago so demay mi gaso girlajo moƴƴi nanda e maɗo nanda so yaya faade joom bare walla nanda so abda faade joom bare so walla nanda e sambaro amadou kaaliɗo penda hamma hat gorko pullo bonnane e ñande falo pula salminan ɗumnaji nogas o kaldigi ɗum nayiɓe so girlajo moƴƴi nanda e maɗo walla nanda e diallo ibra hamidou nduji mamadou moussa pullo bawɗo walla nanda e dialal tan abdoulaye nduji mamadou moussa pullo mo bonnane e ñande nokku nawi e ñoomin abdoulaye nduji mamadou moussa pullo bawɗo demay mi ka Allah tagani hono yidde tagi sabaɓe annaba ko ɓurni Muhammad ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam sababu kisa so demay mi ka so timo moƴƴi nanda e maɗo nanda e pullo bawɗo so modi amadou ali ɗo e naɓe sannaraɓe salani kake ñagueɗeɗo jalla ñawɗo o ñalade kadi
ba seydi geɗa e yimɓe muɗum sehilaɓe muɗum suka e muɗum mbaɗanima banda sumin saboɗo woni huɗu ene bonnani araboɓe noon mbiyama inchallah illa hadisan baɗo hay hunde wona neɗɗo aduna caggal ɗo ɓennide ara gonɓe caggal sode mbay wi ka inde yilota mbagga kono ine ino leydi haalimo mawɗo seydi geɗa diagne eɗen kalda samba mo wona samba jogo paɗe o so samba basiru yero bañƴiji so taniraɓe jiggudan jaam pulo mo bonnani pula o wi seydi geɗa mbiminamo wi salmini o wi inde so demba mi ga ko sehlam o wi inde ba Ousmane Kouwa jaati mo sehil o inde ba Abdourahmane Samba Coumba Gallumde fulɓe tawtoraɗo hol o wi dennangal sukaɓe ambaɓe ba Demba Oumar Hamadi Puulo e ba Ibrahima Demel Gangar ɗeɗo gaari Diallo e ba Seydi Jamel Gueɗa o wima kayitol 5 000 o wima ko tembere sehil so albarka accimani koko wawi Seydi Gueɗa mbiɗa niye so Allah haalimo ko ɗum so wona hujude korotanna ɗum koye dikkiri walla fooni jo ƴattani tokkoɗe nan jaani baka joni bakar laaɓi mo guere mbayno jeeyi sabu laaɓi dik sabu laaɓi bakul mbaɗa jeeyi noon soɓe sabir bakar mballanaɓe sabu basiru yoro balli so albarka inde muɗum wona jogama ngoni sabu albarka nayi albarka kaalis albarka yiɗi o albarka wiyede ko dimo tawe ko dimo nde l'année 2006 so gon kay bisimilla Seydi Gueɗa callodirme Samba Basiru yero bañƴiji omi Seydi Gueɗa hono gonɗa mbimi miɗon ɗo e leydi Sénégal o cano galle mo hokkima ligui ɗum nayi so dande nde ɓenni mi arani hay dande nde fimti nam noddumi pullo e téléphone mbimi naati leydi ndi o Seydi Gueɗa mbimi nam oya naati leydi ndi mbimi jaati o wi bisimilla maɗa e leydi o wigi dokkunumami ɗum nayi ngue woni duuɓi joyi ɓe o wi tawan ɓuurey haji mbayno yimi Diawo Amadou Samba Saydou Tawgal yaɓe tawano sagi o mbayno rimi so Djibril Abdoulaye nodirde Demba Thilal kalandumaɓe ko ñalade hakkude men tan radio so bisimilla min naati ɗo e Mitsubishi LDR mbimi mi yaata Samba Basiru mi addoya ñalam ngar mi caatu ɗutoro min calnodiri pulɓeɓe mbige ñalade ɓe heɓa nawde Seydi mbige dufjoyi e fongue ni weeɓa annawde ngue anda ɓoggol Seydi Gueɗa Samba dampi ngaari ɗum tati o wi Seydi Gueɗa mbiminamo yiɗi ko taniraɗo goto o wi nawdage ñale e ɓe ƴewa ɗum wawi ya so wona ko 2007 wonno ɗimba ko 2017 hitande fo nagge pullo bawɗo wi Seydi Gueɗa mbiminamo ba Ousmane Kouwa so o wi Seydi Gueɗa mbiminamo salmini albarka o wi mo ƴewta wona yimɓe ɗiɗo komin neɗɗo goto so Demba min kalta jooɗima aɗa yewta ɗum o wi min mbana yimɓe ɗiɗo komin neɗɗo goto o wi ko mawdiraɗo kadi ko guiɗo ko Seydi ba inde so Samba Basiru cannoradio mo saɗani kaake o o wima kayitol 1000 francs CFA albarka albarka ba Abdoul Karim nodirteɗo Abdoul Kouwa salminago yigui ɗum nayi ɓe subaka e ba Seydi Gueɗa albarka o wi mi salminima o wi tawda so wayi ɗo e galle a yawi limde komin dokkuma taw saabu dobre ma gasano ba inde mawniraɗo baɗanaɗo banda o sode mbaymi kam e ba Ousmane Kouwa e gorko bambaɗo sehima koba Mama Cambel ba Ibrahima Demel Gangar nodirteɗo gaari Penda Gueɗa ba Demba Oumar Hamadi Puulo innamin ba Seydi Gueɗa Diagne o wi ganda an kadi a jibbitima Ousmane Kouwa komin jibbiɗa mbaɗa ko maɗa e dokkal ma fof min jogui ha jalta galle o saaha fo noon waranti ba o wima kayitol 1000 bara
barka na di bunge mata ko mere mere ci dama di mo ya ko man xam ko tay bu baax wala tan la ko koy dikki wala ko tay ko bismillah ma gëna jam so de bay mi ga o wi ba se di geda mi na mo salmini o mi weltima jonde jodande inde jaatigi men o ba Ousmane Kouwa so Samba Basir o wi ba Abdourahmane Samba Koum o wi sukaɓe wambaɓe ɓe ba Mama Camel Gueɗa ba Demba Mara Madi Ɓuuroy ba Ibrahima Demel Dangar o wi ma 2000 fara bismillah ba Ramata Mamadou Nodir Gueɗa Ramata Kouwa bandiraɓe ko kalɗo naati ɗoko dogata so saydi sidi en candrajo leli ko leydi funnague canna radio leli ko leydi funnague nokkuna wiyen sakatara ñande pullo yaldata ɗum ñande en gorko jalalo ba Abdoulaye ndigui noddirteɗo Samba ñande en jalalo yalta
ko yambe na ko ko de joge na tay ba ko de ga na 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 ko ko de mu jub al bar ko on tawate al bar bismillah seydi keda Allah alima ko nga Rahman sam asna ko wadi ali ko dani ali da bismillah taala mutati so tawi Allah ko tien jodi maden jewta so de mbay mi ka so tawi ko di sadu silli Allah di wa ali gen ta kala ko diku male do dimo moni na ngay maada non dai ba Mamadou Cierno wala segere ko de jamanna wala na so ko ma saada ju welo non dai ba Cierno do rom ba Keda mbi minam sanko so sama basir mi welti man mo saydi kala bi channa radio tedi no e banda ya am so ya Amadou Ali so de may mi ka yalla si leysan ku kaytul musara albar seydi geɗa mbimnamo calminima to ɓoyna woodi miñiraɓe somo silemi ka ba Ibrahima nata Diallo uselte so Alassane Hamadi so Ibrahima Babou Dor boy ma 2000 bara ko ci bo xana so war mo jaltinde ko ma sondol nu nyamani kekeji so
miga so kala mi jogiɗo mo Diallo Daouda Haruna ko giɗam so sama Basir yero bañi jigu tan coori jumtugin jabinam jogone ngan jalgama kama canarajo o Modi Amadou Ali Dadi ole dadi o kedo kawa jogare nyamin tunan jalli waynan o kiteta di wabi wabi Diallo Daouda no Ousmane yara makka baji so sima ngediri nima bala san Abdoulaye ala san no tintedo ala san dum kurdo ba Diallo demba ama demba no tintedo mola ya fulo malado une Samba Said no dirde Ahmad Samba Ciwal e subaka hande min dokkodiri téléphone wi ke dum nayi wenno dirde di wole koy seedi geɗa mbimi nam o mi hokkima wi ke dum nayi min pullo ala inde ñamata ko mi hokkima wi geɗa wi wi ke wol o jahagal haya nayi ɗi nan ɗon kolleɗa wi ke ɗam samba seedi mbay mi ka yimɓe maɗa sehila e maɗa e banda en so tawi ala ko heddi a wi seydi gueɗami ɗe ɗion mbattu sehli wula wi ɗum finde ara bo wi ɗum waynal ababi ille hakkude yimɓe Allah waɗi ko haali so aji albarka so figurlaji moƴƴi wayno mbaɗani arsannaɗo fedda hamma ɓuri ɓursukoɗaji ɗum ide ara albarka kullu moƴƴi wala waɗani waɗani hedde jaɓe fof kullu jaɓe kullu kama mbawde firde gaynaka caji kullu caji tefade firde kayne jam albarka bien aboubacar mamadou yerraki jaw kullu ko hande kadi ko sohanaɓe laaji jam so kullu moƴƴi wala mbaɗani walla waɗani adama samba mam samba yeru samba ko jaw wiyete nañi albarka nde may miga albarka dimo yettaki yennanaɓe simen so hawre siwa moƴi wiya kaani yennanama yettama so hawre siwa siwani wiya kaani yennanama yennaɓe simen so albarka ya sirajo haɗa ɗo min koloji bonnade nange o kono jawa en tawi ɗum ɓurel haaji albarka ba seydi yeɗa hakkude men kanta pewna ha yore jaw ɓaɗe boyngal o bonnade ɓurago sirajo dia ja albarka ɓulo mo bonnade ɓurago Samba Kodel Pulo waɗo min koloji ko nange waɗi jeesole kartaji bangiji leydi dal salminago wiki ɗum nayi seydi geɗa bisimilla waɗa ko Sambu Ibrahima Mamadou Adama Umar Pulo mo bonnani Pulago koye Sambu Ibrahima Mamadou Aïssa Pulo waɗo min koloji ko nange albarka ñalemo sange Amadou Allah tan toroɗo mo torlani haɗani ñama kala jeeñato noɓe dima bawɗo gilli o ñam bawa ba seydi gueɗami minamo jinmi gara kellol calmodiren o wona hirdeni o gara calmodiren tan o wen calmodiri salamu jofi mbimi jaati o mi accitima komi hokkima hege ɗum dadire salminago hakkude men jam albarka ɗaɗomin kono daɗo aynaka simoɗolo albarka jam ƴettiɗome so Amadou Koli Demba Ñibbu Amadou adi yede adi hoolede adi hokkede o ka wawi jogade ñamin ɗumna wuuro ɓuure wuuro koni fa seydi gueɗa hakkude men garta pewna ha yo seydi mbayni miɗon mbimi yami tangoya probléme o min calmodira so samba waɗire e bañe jiggo so tini mbaɗi wige ɗum nayi wiye goni komɓe goño jagal wige biño seydi gueɗa koyɗi ko kannamaɓe ɗino ɗum biño pulloy kamin mbaddi jumma ɓuuri capanɗe joyi noyi ugiyam ɗo fay hay pullo ne jooɗi ɗen ɗori
seydi geɗa salmini kam oɗon gonɗa mbimiɗo kayay mbimi salminannoma tan wanma julno woni tama basiri woni calmodiren ɗo capanɗe joyi ɗure nayi ndema ba seydi geɗa tawmi so ceerno umar tan ala pullo mo bonnani pulaw kecen joni fotani ƴeegi fotani kaw seydi a naati galle tama basiri o mbimi jaari on hokkima rigi ɗum tati wenoɗi seydi hawa gawɗi en a seydi abdourahman mbimi ceerno umar pullo albarka so neɗɗo jibinama gal samawne gal tan yimɓere hawani bisimilla mbimi pula neli kam pula ɓe tukande mana jode nande ɗo ndendori ha taccen aygo ha jottoɗen koɓe pulona wiye ɓeɓe alba coumba hamidou pullo mo bonnani pulago ɗoɗoleji on ha jottoɗen nokkuna wiye sabudi jarutami so tijam muñanumal kala ɗoleru mbaɗa nanditiri malal fuuɗi joñam caminam jokko ndegan jaarima bisimilla ha yetti nokkuna wiye gal gunas ɗon tawmi tijja alaji gala mboɗeri ɗo yalla samba alaji gala mboɗeri pullo mo bonnani pulago sobara tambuya kan coli jundigin caɓilem ko ndegan jaaligama kama so sidiki ibra ha yetti gogo pullo mo bonnani pulago so mamadou mamad demba lawre tan coli jundigin caɓilem ko ndegan jaaligama kama seydi geɗa mbiminam ɓe mbi kaari soy be kam ɗon mamadou mamad demba lewre abou sani demba lawre alatan moussa demba lawre sobara demba ba seydi geɗa min kolluma nayi dawoji ɗi jelde wotere bisimilla maɗa tawi kalana pulago pulo bawɗo ba ousmane powa o seydi geɗa mbiminama babul babul powa o seydi geɗa mbiminama omi salminima oy sa te kiɗo weeɓani wallahi kiɗo weeɓani seydi geɗa inde ba mali hamad ba fatimata demba barugi moodi Diallo Fatima Rasul Diallo Aminata Bella macciɗo makko seydi makko o ba Samba Hammadou Diallo Demba Soy e ko yidɓe seydi awi oy mi hokkima téléphone seydi Diallo seydi geɗa mbiminama ba koy ɓaade mbiɗa guiɗo weeɓani wallahi guiɗo weeɓani seydi geɗa koy ko kular celɗo kalɗa ɗo guiɗo weeɓani ina woodi noon sode mbay mi ka ko guiɗo ko seydi so samba basiɗo ko guiɗo ko seydi ba amadou pouwa ko giɗo ko miñiraɗo ba abdoul pouwa o wi ko giɗo ko miñiraɗo seyid ba oumar pouwa ko wiɗo ɗum ɓenni ɗum ɓesna e banda e bandiraɓe rewɓe Diallo Fatima Amoudou nodirteɗo Fati Jami ba Kolle Samba ba umu ala tan kay ɗon il franc CFA so Aissata Daouda yimi salminima ba Aissata Daouda wimi salminima seydi en woni ko pullo jooɗiɗo ba Ousmane Pouwa inde mum e sode mum ko haali joomi ko iko tembere letere o ko jawi ɗiɗi kange nani ko tembere letere